Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Placo TV, mi siminaki dow moɗon, mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna banta bowɗon ni. Hande bo mi waddani en tindinore dow ko larani WhatsApp. jamol ngol ɗuɗɓe nder moɗon jamtimi jamol man dow dede ɓurna fu wonnoɓe ha groupe ji amin je WhatsApp. Mi waɗino tindinore meɗon, miɗo tindina ɓe konde yiwgo dede woɓɓe feere ɗon nasta ha groupe ji man ɓawa ɗon ɓe ɗo ɓe jamtomi jamol man ɗo oɗon dede laroɓe min ngal YouTube bo onon ma onon pi'ina jamɗe man ɗo. Dalila majum mi weccuwa mi waɗa video mai ɗo musamman mi waɗa ngol ha YouTube. Marɗo haje magol fu nde ummi fu ngol ɗo ha YouTube ya lartongol ton mai ɗum yaka ɓuran hoyugo. Tindinore dow dede ko larani lawol ngol a tokkata haɗa yimɓe larugo statut maɗa mabum statut maɗa. Ɗon ɓe ƴamtimi lawol ngol a tokkata haɗa dede ɓe jippina statut maɗa. Misalu jotta tawaɗe a wati statut ɗo a yiɗa ɓe kosa statut mai ɗo ta goɗɗo télécharge ɗum. Wato lawol ngol a tokkata haɗa goɗɗo télécharge statut maɗa nder wakkatire nene gonɗen ɗo kam wakkatire gurtina lawol mai taw ngol wala. On a haɗa goɗɗo hosa statut maɗa ngam ko dede isi naftiroɓe WhatsApp business ɗo ayi WhatsApp business goɗɗo fotata télécharge statut maɗa amman to mari haje majum ɗo waɗa capture d'écran majum o hosa ɗum. To sei noye anda to a mari haje ɗo a haɗamo dede larugo statut maɗa tan. To a haɗimo larugo statut maɗa kam ayi o fotai o lara statut maɗa mai sappo ha o yaha o hosa ɗum. Mi tammi on pamaniyam. To min gaddani en tindinore hande lawol ngol a tokkata aya dede a haɗa kala goɗɗo mo yetta to lari statut maɗa hosay ɗum. Na non ma yake feere tawan misalu a yiɗi a wata hunde feere ha statut amma a yiɗa yimɓe feere lara ɗum. Yake feere tawan ɗum yimɓe feere ko mawɓe dede ɓe semtata ni aɗo yiya to a wati hunde man ɗo ɓe giyan dede hunde mai ɗo ko nde bustinake ko hunde feere nen kam ɗum ɓuray ɗum dede ko an dede gorgiraɓe maɗa tan marɗa haje lara ɗum. To a yiyan to wodi goɗɗo mo annduɗa ɗum ko ɗum sunay ɗum ko hunde feere yake feere a hosan a tawa a hosi photo goɗɗo feere ko waɗi ko isin bedde mako ko hunde feere a walla mo sewo a wiyamo a wannamo dede congratulation ni sei a tawa goɗɗo feere to laari ɗum non mai bo ɗum wawan ɗum sunamo. Yake feere a tawan ko baba sare to a mari goɗɗo mo kuudoton dede babal kuugal hawra on ko debbo a tawa to heɓi hunde feere dede ko nde ɓesdari to a hosayno photo mako a wannamo congratulation a wallamo sewo to hakkilay to debbo maɗa laran no non mai ɗo ka wawan ka suna ɗum. Ko an debbo goɗɗo feere on no kuuda babal kuugal hawra on e ko nandi be majum to heɓi hunde feere nde ɓesdari ta hosanno photo mako a wata ko jotta kam ko ha statut maɗa a wannamo barka to hakkilay gorko maɗa to laari non mai ɗo kara mai ɗo ka wawan ka suna ɗum ko o wolwanayima o wiyayima non mai hanayi ni to hakkilay ka wawan ka mettinanamo ɓernde ko o wolwanayima. To lawol ngol a tokkata a wawan gaɗa jotta kam o mai mo giɗɗa waɗango dede congratulation man ɗo a wawan gaɗa hanko tan feere mako ma wawata lara statut maɗa heɓa o fama lallay a wallimo sewo. Ma bo a wawan itta dede ko ɗum gorko maɗa man ko ɗum debbo maɗa goɗɗo mo a yiɗa lara mai tan ni a itta dede a itta inde mako nder laroɓe statut maɗa ha nder wakkatire nden non mai ɗo wata o fotai o lara ngol mai photowol ko vidéo ngol a publie nder wakkatire man ɗo. Dalila majum min gaddani tindinore mai ɗo min gaɗino tindinore mai ɗo nande goo nande ɗiɗi ha dede wonɓe nder groupe ji amin je WhatsApp kanjum watta ɓurna fu yimɓe on mate min gata on ha nder groupe ji amin je WhatsApp heɓa to min gaɗi tindinoje sin mai ɗo ta ɗe ndiwa on. To hande min gaddani on tindinore nde mai ɗo nde a tokkata a waɗa non mai ɗo mi yiɗi marɗo haje vidéo no ɗo fu nde ummi fu ngol ɗo ha YouTube waɗa nasta lara ngol tan. Ngam mai ɗo ta billon ɓe surutu hedde ko nasta nder vidéo mai ɗo ni min ɗo toro banta mbowɗon ɓen ɓe abonayi lara seragal jungo moɗon nyamo on giyan bindi boɗeji ɓe ɗo vindi s'abonné ma bo subscribe a mema dow maji ta jita maɓɓutugo dede cloche notification non video mai ɗo to ngol fottanima ta ejjutu waɗugo like seragal jungo maɗa nano ɗon a yiyan alama koɗel feere waɗi like non ta ejjutu less ɗon a yiyan ɓe ɗo windi bawal feere ɓe ɗo windi partager ma bo sharing habda partage a liyan video mai ɗo ha nder groupe ji maɗa WhatsApp e Facebook e Instagram Twitter e ko nandi be majum. Ngam mai ɗo en dille nder video mai ɗon jon dede no ka tammi salorago. Yawwa sakiraɓe arande man ɗo ni to en gari en nasta dede ha nder e WhatsApp meɗen nda WhatsApp business kanjum en tammi tindinirgo se en nasta nder majum banni. Ɓawa to nasti nder WhatsApp maɗa banni se a wara mi tammi nda ɗo ɗum babal dede discussion himɓe ɓe gewtitita nda dede ha babal ɗiɗaɓal ɗo bo ɗum babal statut. To a yiɗi kaɗa goɗɗo larugo statut maɗa jotta se a wara misalu ɗo man ɗo se a wartata ɗum dow ɗo ni a dasowa ɗum a wartata ɗum dow babal statut a lari ɗo ɗum dede min statut je mi wati ɗum ɗo bo ɗum fu ɗum dede statut himɓeji dede je ɓe ngati. To jotta mi yiɗi mi wata statut ko ma bo mi statut mi yiɗa dede goɗɗo lara sei to a wartiri ɗum dow statut mai ɗo mi tammi a lari bo ɗum sei to a wartiri ɗum ɗo to dede sin hutiniroɓe be WhatsApp business ko WhatsApp messenger normal WhatsApp ni ko nandi be majum sei a wara dede dow ha alama toɓɓonta ton ɗo mi tammi a lari bo ɗum sei a wara a mema dow majum banni. Ɓawo to a memi dow majum ɗum waddanima ɗo nda sei a wara nasta ha linyol arandewol ɗo dede confidentialité du statut sei a wara a nata dow majum banni. Ɓawo to a nati dow majum banni jotta ko ɓe nufoto to a wartiri ɗum ɗo a acci ɗum dede ha mes contact ɗo jotta to a waranno a wata ɗum dow mes contact ɗo to jotta sai a wara a mema dow alama terminé ɗo to a memi ɗon ni ça veut dire que kala mo marɗa numéro muɗum fu to ha mo mari numéro ma a mari numéro mako ɓe pat maɓɓe ɓe mbawa ɓe ndara dede statut maɗa. To jotta en gaɗu wodi mo a yiɗa lara statut maɗa nder himɓeji maɗa man ɓurayi goɗɗo goto ko himɓe ɗiɗo a yiɗa lara dede statut maɗa sai a wara
ha liñol ngol ragarewol mi tan mi a laari ngol ragarewol sai a wara a mema dow magol banni ɓawo to a memi dow magol ɗum waddante banni dow ɗo to a laari dow ɗo ɗum waddante dede nombre contact ji maɗa nda nombre contact ji am ɗon sai a laara mo giɗɗa jotta nda dede numéro ji himɓe fere fere jotta ɗum kam numéro mo mi yiɗa laara jotta en gaɗo numéro mi yiɗa ko Salih Hassan laara statut ɗam sai mi wara mi waɗa recherche nda babal waɗugo recherche ha mi lota non ɓawo heɓa ndaron boɗɗum nda alama ɗo sai a wara mema dow majum sinto numéro ji maɗa ɗuɗi jotta nda numéro ji amin ɗi ɗuɗi plus de 1316 contact jotta to mi wi ha mi ɗaɓɓita numéro goɗɗo ko mi heftor ɗum ayi ɗum yarnay yam bone sai mi wara ha alama mi waɗa nin ɗo sai a wara mema dow majum banni sai a winda inde goɗɗo mo a yiɗa lara statut maɗa may ɗo ta o yiya statut maɗa o suno ko hunde fere sai mi wara mi winda misalu mi wara mi winda Salih Hassan banni nda numéro ji Salih Hassan mi tan mi on dari nda numéro ji Salih Hassan ɗi fu ɗiɗi numéro ji Salih Hassan sai mi wara mi décocha ɗi on dari ɗum waɗi good alama ɗum koshi be am verte sai mi wara jotta kam sai mi décocha ɗum banni ɓawo to mi décochi mi timmini sai mi wara mi mema dow alama less ɗo ha ɓe waɗi alama good sai to mi tikkugel heɓa ngel ɗum wangi boɗɗum sai mi wara mi mema dow majum banni to jotta Salih Hassan fota e lara statut ɗam mi wawan to mi yiɗi goɗɗo ferejo ma mi yiɗi mi ɓedda sai mi loro mi wara mi mema dow liñol ngol banni to mi memi dow magol banni ɗum waddaniyam mi wawan mi nasta ɗo ma mi sufta dedei goɗɗo mi sufta misalu ko mi wiya awwal banni misalu en gaɗu nda awwal ɗo awwal jibo mi yiɗa hanko ma wala sai mi wara mi décocha kungel ɗo ni sai mi wara mi mema dow magel banni sai mi wara mi mema alama goɗɗo to jotta ɓeɗo ɗo ɓe darata statut ɗam ko mi wati statut ɗam ɓe darata ɓe pat maɓɓe ɓeɗo may himɓe luttuɓe kam pat ɓe dara statut ɗam amma sai ɓeɗo ɗiɗo ɓe mi décochi hamɓe ɓe fotayi ɓe dara statut ɗam to ɗon lawol ko ngol tokkata ngaɗa ɗum to ɗum himɓe goɗɗo a yiɗi ngata statut je goɗɗo goto tan bo misalu a yiɗi ngata statut ɗam hanko tan giɗɗa lara ɗum a yiɗa himɓe luttuɓe lara ɗum to a waɗi a wawan ngara mema dow ɗo man banni to a waɗi a memi dow majum banni ɗum waddanima sai a wara mema nda alama kungel ɗo misalu a laari ɗo sai a wara mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum banni a laari ɗum fu ɗum ittani kukoy ɗo may alama good may ɗo koy pat koye ngala good sai a ɗaɓɓita goɗɗo mo giɗɗa lara may en ngalu jotta mi yiɗi misalu mi wata statut may ɗo amma Salih tan mi yiɗi lara ɗum mi wawan mi wara mi sufta numéro Salih Hassan banni a laari nda numéro ji mako sai mi wara mi kocha ɗum banni mi kocha ɗo mi wawan mi sufta goɗɗo ferejo fu mi wiya be awwal fu mi yiɗi lara dedei statut ɗam sai mi wara mi winda awwal banni nda numéro awwal nda numéro ji awwal ɗiɗo kanji ɗiɗi sai mi wara mi kocha ɗum banni yawwa to ɗo a laari mi waɗi mi kochi mi validi to ɗo dedei awwal be Salih hamɓe tan poti ndara statut ɗam himɓeji luttuɓe fu ndarata statut ɗam to ɗo on lawol koygol ngol tokkoto ngaron sufta dedei himɓe ɓe a yiɗi lara statut maɗa a accaɓe ɓe ndara ɓe a yiɗa bo a haɗa ɓe larugo mi tan mi on pamani am sakiraɓe to ɗo on lawol koygol ngol tokkoto ngaɗon ɗum yawa sakiraɓe mi tan mi on dari lawol koygol ngol a tokkata a haɗa dedei yimɓe larugo statut maɗa ma bo goɗɗo to a yiɗa o lara statut maɗa ma bo a yiɗa to a hosa statut maɗa man ɗo lawol ngol a tokkata ya bloka ɗum warta fota o lara statut maɗa sai dedei yimɓe ɓe gadda ndara statut maɗa tan poti kosa statut maɗa mi tan mi tindinore may ɗo nde fottani on ngam may ɗo min noon toro on ta gejjite waɗugo like nonon ta gejjita partage ugo lien vidéo ol may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp e Facebook e ko nandi be majum nonon ta gejjite yahugo less babal commentary on accira min commentary to ƴambol feere marɗon haaje ma to ƴambol feere marɗon haaje ɓurna fu ɗuɓɓe nder moɗon ɗon gara gal WhatsApp ƴama min yake feere tawa on ƴami min ɗon may ɗo giya min neɓi min dara vidéo ji moɗon e ƴamɗe moɗon mi yiɗi wigo de ɗum ɗo ɗuuɗa wane amma kala mo waɗani min commentary gal WhatsApp fu gal vidéo ji amin ɗi YouTube fu to a waɗi commentary a wolwani min a ƴami min hunde feere ni min jawa e larugo dedei e commentary maɗa min giya dedei ko ƴamɗa ƴamol maɗa min kabde bo min jabuma to ɗum vidéo min garantama ma min mbawa min gaɗanma ɗum ngam mi toro on kala marɗo haaje ƴamol fu wawani a dedei babal commentary windana min nda application ma bo kaza kam no warete e kaza no warete min bo min kabde min jabuma to Allah muyi nonon ta gejjite partage ugo lien may banta mi wiyata on onon ɓe abonayi on kabda on abona ngam hayɗo on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Assalamu aleykum.